den naftoroɗen ko yewtere nde radio Dowri waɗa toon yontere kala e oɗo saha. inde Allah en juule nelaɗo mo jaam e kisal ngoni e mum bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe heeɗiyankoɓe haalirde Gendira Mauritanie min calmini on min juurima on min ñaguinima on Allah moƴƴere to gonɗon eno gonirɗon kala amin mbiya jaam e kisal e nden ko Allah yo yetto on to karallagal togale kaknigal ko Bachirul Hammed Fall mo kewnomo wiide peɗeli kanqi les droits d'or wonno ko toon to lobbudu yurmede Bachir mi salminima mbeɗa sikki no addi wunaɓe so keeɗima ɗo kadi ma wonko ciftori e hande noon kadi eɗen belti no fewi wonde ɗum ñalawma tawti Bandum kadi Allah waɗi en jiitodiri eɗen gandi en jooɗima lewru ñalawma yaade Bandum wonde koye lewru korka gonɗen lewru yurmede ndu lewru kadi eɗen mbawi wiide ko foftere to banggue golle saabu ken arannoɓe ɗo kala asitare yuɓɓinde hono yewtere meɗen Thiali Diakka pinɗinen tinden nde ganduɗa ko aadi bil aadi hakkude meɗen e kippu bobolonde kamɓe kala hande koyɗe konuɗe nayyi kala nanɗo ɗum waɗi eɗen belti no fewi hayso tawi goto hen ne hiise ko ceerno goɗɗo on ene wiiye ko almudo goɗɗo on ɗum kam mi anda mi alamo mbiɓe hay goto kono ko wawi hen wonde foof wonko kewi kam e nder lewru korka ndu mami haalan mon ɗo henne kam ferguitere mawde nde ganduɗa ko goto mi anda ko goto seeɗa mbiyata mi anda ɗo kam mi kalima a kaloto omo an haaldaka on wallahi a kaloto banda ya ƴehen ala an joni hol nan ɗum mbiɓe ɗo ko an non aɗa andi so no fulɓe mbiyata so jubbol no malloɗo sañci jubbol so jomum hulani yo jaabo pourquoi malloɗo sañci min mbeɗa andi jubbol gagol eyyi jaam ñalli eyyi joni kam jaam ñalli mi salmitimama e jaam de jaam ñalli bobolonde mi salmini dendagal hettiyanko men e ɗoɓe mbawi wonde ɗoɓe mbawi wonirde foof eɗen puɗɗoro bisimillahi rahmani rahim eɗen ñaago kadi yo Allah rokken jofni alhamdulillahi rabbil alamin Allah en jetti Allah mbaɗanɗen fartange tawtorede lewru ndu e kadi ha lewru ndu gasi wadde eɗen mbiya bandiraɓe kala julmo mbuuri e Allah rokken kadi hawrude e oɗo saaha mo wuuri e saahaji kewɗi sanne yo Allah kala ko woni hen moƴƴere Allah yo Allah fecci en ɗum enen e dendagal julɓe kala rewɓe Allah jokko e dam yoɓe jarlo en ɓe jaafo en Mody Haw Dialel eyi jamde jaam ñalli Doro Gueye Bobolonde kam mbiyata e minen kam nde wonno mais wona Doro Gueye Bobolonde min kewiide ko Mamoudou Malal Samba Hawa Demba Djibéri Mamoudou Mouniru Assel Mamoudou Coumba Hawa Sargane kodda takko dunde Mamadou Demba Gueladio helle Mani Boucar onne mataw hootito ɓokke Samahan ko noon tigui calmodirten kadi Abdoulaye Ibrahima Sarr woni Alassane Woudou Sarr ɓe mbiya Hamma Thiamma mi ka gadda sono payam mi anda ko jalo min ɗo ko Chérif sibu sa wi Chérif wallahi Chérif aɓe nanamo ɗeɓa hawnade seeɗa sibu so tawi mi anda fof bori hoodi o sukki bino kam e Chérif agal kam mi sikkani soɗo yaaki aɗa yeddi bawɗe Allah eyyi ala won banggue e no Alassane wini tan eɗen mbiya dendagal bandiraɓe yo julmo wuuri eɓe jarlo eɓe jaafo ha tengti noon kadi e korejam juudinaɓeɓe mbaɗa wiyaɓe yooɓe jarloɓe jaafo mbeɗa wiya kadi en battanimo wuuri eɗen ɓeydi en ustaki mi yaaha kadi ha to bandiraɓam teccannaɓeɓe e kuuɓal kamɓe fof mi salminiɓe kono mi siftira ɗo kadi mbaalu wuuro Mbarodi Ladde on Diallo Kibboyero Mamadou Dollo mo ganduɗa ko sehil men guiɗo yeeso kadi e caggal en calminiɓe e dendagal seenoyel naɓe kam mbiyata Beley Dagnaɓe ɗum noon Chérif labbayk بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شغال يتودي جوبيرادو جولde nelaɗo محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم en calmini dendagal bandiraɓe
en calmini ɓesgu kala rendogo kala en calmini ɗum en juurima ɗum eɗen mbiyaɓe kadi juulema wuuri aɓe jarlo aɓe jaafo ko feeñi e ko suuɗi kala enen ga en jallima en jaafima so Allah haggue ala e mabɓe ko noonne kadi calminirten jonde nde e gollediɓe sehilaɓe funadaɓe guiƴiraɓe e foof ononne oɗon jarlo oɗon jaafo oɗon gacca haggue Allah rokki en tawtorede hikka yo Allah rokki en kadi tawtorede mo wuuri tawtorede kadi gueɗe kewɗe tawi machallah koko ndenduɗen kadi tawi pandale ɗe ene mbawa yettade ɗum noon Mody Haw Dialel a salminama a juurama a yettama mawɗo ardi bonnani kadi machallah guiƴiraɗo dendiraɗo e foof Dorguey Bobolonde anne a salminama a juurama a yettama minen mbiyata mudir directeur amen général mo gandanɗa hoorema machallah hoore kono noon calminirten hono musidɗam sehilam Hamad Thiamba mbiyen Alassane Wuddu Sarr ɓeɗen ceerno non ɗon banggue kam vraiment mi yiiɗa nadde toon kono kam a salminama a juurama da yettama ɗum noon en calmini bandiraɓe on jarama ɗaccoɗo haqqui ɗum noon Allah jarama on jarama ɗum noon bandiraɓe meɗen hettiyankoɓe nde ɗo ha tente hettiyankoɓe jawte meɗen ɗo e nder radio Mauritanie eɗen mbiyaɓe kadi en battunimo wuuri eɓe jarlo eɓe jaafo eɓe ɗacca haqqe kono noon eɗen mbiyaɓe kadi eɗen kellana no feewi boom hono bandiraɓe meɗen lumtinoɓe en ɗo hen e nder lewru korka ndu kala waɗannoɓe jewte e diine meɗen islam o yeyete taw kadi koye ɗemgal pulaar ko ɓuuri hertade kono noon kadi e sifa jaƴƴo kadi e dendagal bandiraɓe ɓe kala waɗannoɓe ɗo en jewte e nder lewru korka ndu kono noon kadi e dendagal sernaɓe ɓe arannoɓe ɗo hene yewtude bandiraɓe e saggidde ɗumen e kono noon kadi e siftinde ɗumen e hen sahaji koko gandi hen sahaji kadi ko tentinde e namditade wonɓen won e namde mbaɗa namde kamɓe kadi eɓe jaabo ganduɗa kadi koye saaha kadi mo ganduɗa weeɓani saabu namdede namdal tawi kadi taw koye tenggorengu jaaboɗa ɗum eɗen gandi wona hunde weɓde no feewi ɗum noon eɗen mbiyaɓe tan yo Allah sellin doole yo Allah nurɗi gandal ngal yo Allah yaaju kadi ha yaaja kono noonne kadi bandiraɓe meɗen seremɓe meɗen wonɓe caggal ɓe ganduɗa kadi dañani fartange yettade ɗo e radio he kono noon ko eɗen foof ketti hen woni hen goni koye dairaji ɗi ina jewtana hono bandiraɓe woni hen goni koye jumaji ɗi ina jewtana bandiraɓe woni hen noon kadi gari koye radio ji ɗi mataw ko radio ji ɗi ɓurata yajde kono noon moni kala ɗo heedi ene waɗa hen ko foti wawde wadde hen ko ene waɗa kadi ko waɗata ko fonno wadde ko kadi ha timma ɗum noon eɗen mbiyaɓe kamɓe kala yo Allah yoɓɓe moƴƴere e donimamaɓe kadi en ñaguimaɓe duwaw kono noon mbiɗa yinno e kellanen ɗo henne hono lomtinoɓe en ɗo ɓe woni Fatmata Ba bani meɗen debbo Fatma Ba e kaw meɗen walla kawmiraɓe meɗen Abou Mariata Mbodj wondude Ba Samba Harouna ɓe ganduɗa kamɓe garanno ɗo en e nder lewru korka ndu jokkande en walla lomtade en e dennagal jewte men ɗe taw koto banggue dendede sa tinnode sa walla nela ɗum kellanen en kellaniɓe ɗum noon Allah jarama kono noonne kadi e technicien ji ɗi ɓe ganduɗa kadi ko wonnonnoɓe ɗo ene nder lewru korka min kalat noon wonde koye sahaji musɗi aroɓe ɗo ene ñallomo hen ko ɓuuri hen hewde ko ɗo ɓe taƴata e radio ngo ko ɗo ɓe gonata ha jamma woni hen ko ɗo mbalata ne goppi galleji men kono ɗum ɗon foof ko ha onon mbawon hebde ko poɗɗon hebde ko onon wonɓe caggal ɓe gande kadi ɓeɗon kadi ko fotɓe yettede no feewi fotɓe kadi donede ami mbiya on onon kadi yo Allah sellin doole kono noonne kadi ardiɓe en radio ngo wonande ay radio go kala e sifa mo ganduɗa ko kuptidinɗo kamɓe kala kadi en calminiɓe kadi eɗen mbiya kadi en battinimo wuuri oɗon jallo oɗon jaafo oɗon ɗacca haqqe kono noon mbeɗa sikki duttoɗen hono no mbiruɗen ni woni fof no mbirata ni tan so hunde fof ruttima to jeeyno ene wayno kuɓeje dutto e doyrumaji kono noon ɗo ene hayso tawi en jeehi to mbowtu ngu dasa to ko fedde meɗen fedde guiƴiraɓe fedde mbiyen dasdaɓe mbowtu woni fedde meɗen wiyetede dental yonta somi wi dental yonta mi haaɗi ɗon e mbeɗa sikki ina yona eɓe paama hol haaldaɓe ɗum noon ko rewɓeɓe e worɓeɓe kala eɗen mbiyaɓe jaam hiire mabɓe kadi eɗen jinno teddinirdeɓe hono nde ɗo yewtere nde ganduɗa hande moni foof nde siftora bandiraɓe mum moni foof nde siftora ɓurɓe ɓadade ɗum kono enenne kadi eɗen ciftoraɓe nde wonno kadi foof rendama guilay jiidede nde guilay jibidinede nde guilay rendede kala e mawnidede nde mo ganduɗa kadi hunde kala e keewi hen kono noon fedde dow e fedde less kamɓe kala kadi ɓe ganduɗa kadi no mbireten ni tan e nder duwamuji meɗen yen ɓo yawdirde e Allah junno balɗe moƴƴina battane kadi on ñagama duwaw amin mbiya on kadi oɗon jallo oɗon jaafo mbiɗa sikki mi rokkata goto moon foof hay sinno ko hojom walla hojom pawɗo seeɗa
waɗa hono ko mbaɗɗen ɗo ko so tawi yiɗi ko wadde julmo wuuri so tawi yiɗi ko duwade so tawi kañum e hojomaji muɗum walla hojom muɗum pawɗo ƴeewa no waddi hen ɗum ɗon denɗi ɓir sikki ko an gaddoto dendi a jarama ay ɗo mbattinɗa ɗo e minenne kadi ɗon puɗɗortomi aɗa andi neɗɗo kala ko dañƴa e aduna caggal enɗam ma e jinnaɓe ma ko guiƴe en guiƴirago ne foori kadi eɗen gandi guiƴirago e nder Fouta no wano hande o pelle Fouta ɗe hay babiraɓe ɓe ganduɗa keeɓi won duuɓi hande ko ñalawma moƴƴo baɗo ni ñalawma tedduɗo baɗo ni nde wonno eɓe gandi ko soome e ñalawmaji ɗi ko kamɓe fof ɓe ndentat ɗo gotel ɓe jarlodira ɓe jafodira kadi paamen kadi ñalawma o wonko tagui yimɓe ne gadda hen hay sino ko ɗum aada ko aada kam mo ganduɗa moƴƴo wonde holɗum yarlodirde e yafodirde hakkude julɗo e julɗo ɓaade ɓe koddi so rewino lawol ne subaka fof mo julɗo fini fotte e julɗo hono mo yoyi ɗum yarlomi yafomi saabu a anda bakkar holto ummorto a anda kadi hakkude ma caɗele hakkude ma e neɗɗo on ummorto hay ƴewki ɓurtuki ne wawi wonde bakkar hakkude ma e neɗɗo o wadde noon so Allah rokki en occasion baɗo ni e ñalawma tedduɗo baɗo ni e Allah ne jaɓana yimɓe yafodiroɓe e gueɗe baɗo noon hayso wonano ñalawma o so neɗɗo wawi huccidde e julɗo hono wi ɗum yarlomi yafomi tan Allah ene jaɓana en ɗum ɗon wadde eɗen guiɗiraɓe hande ɗoɓe mbawi won toon to mbowtu ngu da sato en en mbawa wasde siftorde en limtata inde mabɓe kono sen mbi fedde nde tan haaɗi ɗon kamɓe fof ɓe ñon jinnaɓe ɓene kadi eɗen ñagonoɓe Allah woni jinnaɓe mayɓe ɓe yo Allah yurmoɓe yafoɓe yo Allah harnuɓe aljanna kamɓe e jinnaɓe men ɓe foof jinnaɓe wuurɓe ɓene kadi yo Allah juutno gurdam mumen yo Allah rokken kadi hawrude e lebbi baɗi ni yo Allah rokken kadi hawrude e juldeli baɗi ni ya barka nabi Moustapha amin ha ciftinen tan koye tenggorel ngo gonɗen hande ko asitare ne hawri nogasi ɗiɗi lewru avril woni setto hitande ujunaji ɗiɗi e nogasi tati Mody Haw Dialel hojomaji ma ɗiɗi ala hojom kanko o jogui hojom e feccere saabu tokarba ko ñaami keɓe ñamana min gari mankirani ñam ko makko ko ñaami ko eyi doro no mbiɗani ne moƴƴi kadi ko ardi foof no kewɗen wiide caggal yettude Allah e julde nulaɗo ko yettude nene e baaba ko ardi fof mbiyeten ko jinnaɓe men adiɓe en to saare gonga ɓe yo Allah yurmoɓe yafoɓe kamɓe e dendagal mayɓe julɓe nde wonno wajiɓeɗe kewi wiide saare gonga ko bamuule mo ganduɗa faltaki debbo e gorko faltaki suka e mawɗo dimo e dimaji foof ɓote wirto ɓenna ko goto kala jaaɗo ko yeehi tan mbaɗen yaaha après gabboɗon kam ɗum waɗi toon wiyete saare gonga eɗen mbiya jinnaɓe men adiɓe toon ɓe yo Allah yurmoɓe yafoɓe kamɓe e dendagal mayɓe julɓe jinnaɓe ɓen keddoroɗen ɓene kadi eɗen mbiyaɓe yo Allah junno balɗe mabɓe moƴƴina battane mabɓe kamɓe e dendagal ɓeɓe gondi ɓe foof eɗen mbiya ko ardi fof kam puɗɗorto min kam ko nenam yo yarlomi yafomi sibu eɗen fof eɗen gandi haqqe jinnaɗo no waɗi e yantinde hen kadi mbiyata ko yo Allah yo yarlomi yaafomi kadi ɓeɓe ganduɗa ko suddiɓe min kam mbiyan ko cuddiɗo onon kam ko wayno doora en walla hammate ɗe ganduɗa nana nduɗore hay so jettorako taw ko nandi min kam mbiyan ko cuddiɗo so ɗum ɓenni noon rendo neɗɗo adda rendo sibu rendo an heewi wiide rendo koko renda kala ko yimɓe ndendi noon rendina ɗum tengtini Alassane kam ne andi so mbaɗa addoro kam gaddotomi ko almami jama amen mo ganduɗa hoɗi koto woɗɗi arata nafɗina min lewru ndu foof no woruno kañum nafɗide min ɗon on woni ceerno Aliyine Haydara wondude ceerno Goumani Mouhammadou Goumani e dendagal mawɓe leegal ngal foof en mbiyaɓe yooɓe yen battunimo wuuri kamɓe fof kadi eɓe jarloɓe jaafo ko wayno mawɗo Sy Ousmane en o mo ganduɗa ko kañum woni Ndiaye Harouna en ceerno Ba en e woɗɗe Aboubacry Haydara mo ganduɗa ko koddiɗam kadi ko guila min koddi na gasani ko heewi hay somi yiiɗi eggude sababude mum na haɗami ɗon ne ƴetti hoore mo fof tottimi nde wonno neɗɗo ñaagoto Allah tan ko konngol ngol mbino mami ma won duuɓi sappo ngol ñaagotomi Allah tan koko bonnata hakkude men ko yo Allah dandam woto fuɗɗoroto am ɗo amin amin mo ganduɗa hunde foof waɗi dooro ko ganduɗa haalata koye radio ko ganduɗa haaju mum e hammu mum foof ne ƴetta waɗa Aboubacry te kadi ko leegal ngal foof setti ɗum an kam aɗa andimo an woni koddiɗam mo ganduɗa ko ƴetti kadi ko kañum
podnoɗo tottede ko shérif podnoɗo tottede kono ko kañum ni hoore mum kadi tottata yimɓe an aɗa tawa jande alin innata nde ko kañum inni ɓiyamo ha paari tottimi kadi ko podmi waɗiroyde ɗuma donc ko yimɓe ɓe ganduɗa ko hoddiɓe moƴƴuɓe kadi alay Seydou Nour Tall wiyanno so tan taw ɗon aɗa jogani yimɓe ko moƴƴi aɗa wawi sudde bonɗi ɗi mbawa haalde moƴƴi ɗi dendagal noon juudenaɓe e kuuɓal mbiyanmi mo ganduɗa saaha fo annana mbaɗa haal ɗum ɗo woni Jopel Ban Julde e Amadou Moussa Yero Woppa en Samba Yel Farba en Amadou Sehilma Amadou Amel Dia en Yero Amel en ha tengti noon hanki mbaɗa haalda e sehil moon guiɗo moon woni Moussa Abdoulaye Guira Ibra Demba Hammad Samba Diam Douare Gabi Maren Tassé Moussa Kade Moussa Ahmed Samba Idi Racine woni Moussa Sy guitariste hanki tan emen kalda omo salmino noon foof e kuuɓal nden noon yen yimɓe ha tengti noon an kam aɗa yarlo aɗa yaafo Hammad kam e Alassane onon fof ɗon jarloɗe jaafo oɗon ɗacci hakke yoko rewa Allah jaaɓe yen battunimo wuuri eɗen ɓeydi en ustaki kala ko usse men yaato ko bakkatuji men allahuma amin Oustaz labbayka Doro no bandiraɓe mbini tan hade makko ɓen no wona joni a nani seedantagal ngo settayam mbeɗa andi almami o wona nani andude almami kay firtari haala karan ko woni ɗon voilà gasi aɗa andi almami kay firtari ko ɗum nde min jeeyi toon ñande nde on ko shérif holko setteyam haala yoni han kadi vrai shérif kadi ko vrai shérif Doro après kala wiride kala ɗum quoi to sama bandiraɓe gat eyyi no mbiɗon ni kam alhamdulillah rabbil alamin jettoɗo godini Allah nde Allah luɓri en pittali men ha mbawɗen artude ɗo kadi huccidde bandiraɓe gam duwodirde e mabɓe ko noon kadi mbiyeten enenen to banggue men fedde muddade leydi en juurimamaɓe en calminiɓe en ñaganimaɓe duwaw kadi en ñaguima duwaw nde tawno guiƴiragal ala fof ko foti ko noon kadi no wontaɗen kadi jinnaɓe men ruttiɓeɓe e nde Allah yurmoto yaafo nannaɓe kadi to ɓuuri mawnude e aljannaji ɗi ya barke laabal nelaɗo Allah Doro ndeysan rendo ene yurmini kadi rendo ene weeli so tawi yimɓeɓe mbawi famde ɗum naggodiri jaggodiri ƴeewi joguima fandare wotere joguima toɓɓande wotere kuccini ɗum ene yurmini so tawi rendo ngol lurdi donki yiitude ko gandanɗa hoorema ɗum ene foti rendinde ɗumen tawi namdaki miijoji kewɗi kono noon tawi ko haqqillaji ko bonnadi ɗum noon yallah dandane ɗum yallah rokken haqqillaji bawɗi famde ɗum ganden duhol ngol ko gotol endu ndu ko woturu wadde wonko poɗɗen rendude e ndendal ɗum tan waji mawɗo goto ene wiya wonde so tawi yimɓe ndendi ko feccorako noon potani lurdude wadde etoɗen tigui moƴƴinde ngol ɗon konngol ganden goto men fof so tawi lurdi e bandum yo andu mataw koto banggue yiyande tan kono noon wona to banggue ɓerɗe foti wonde ɗum noon yimɓe yo pamodir ɗon ko wona ɗum ɗon ko Doro en ñaguima yaafuya nde tawɗo ko enen goni haaloɓe kalde tan koye million ngaji yimɓe kalde tan koye anduɓe mawɓe kalde tan koye jinnaɓe kalde tan koye hillifaɓe kalde tan koye miñiraɓe kalde tan koye mawniraɓe foof hande ene kucciti ene guddi radio ji men en keeɗo en wadde firti caɗele ɓurde hewde koto men ummoto ma wood ko kalɗa rendo ngo foof ma woode hen famirɓe ni woode hen famirɓe ga woode hen famɓe ko jiɗɗa haalde ko won hen kadi woode hen ko memi ɗumen irta ni wone gueɗe tawi ko comiɗe nder mumen ɗum foof eɗen ñaago yaafuya saabu enen kalduɗen tan ko moƴƴinde kalduɗen tan ko yidde wajade leñol ngol e jertin ɗum e andude aduna hande o ko aduna musɗo ko aduna mettuɗo kadi famde mettuɗo kadi vraiment yiide ɗum noon eɗen ñaagui dendagal bandiraɓe dendagal golle ɗe mbatten ɗe eɗen ñaagui hen yaafuya ɗum noon bandiraɓe enen jallo ne jaafo enen gacca haqqi mi yejjita noon ko to mbiyeten tulde dubago e hartallo wonde woni tulde gellu biran gellu wisirade hal aljannaji awrade hal tabroje walla mbiyen tulde e tule oole dubago e dubanaɓe hartallo e hartalnaɓe dendagal bandiraɓe wonɓe toon ɓe foof en calmini ɗumen en juurima ɗumen yo Allah jaccin dendagal bandiraɓe men ɗaniyankoɓe yo Allah suur bandiraɓe men heddiɓe jamreɓe e nder Fuutaji hande renɓe nayeɓe ɓe ha tengti hande wonɓe e nder Fuutaji ɗannaki ina jooɗi ene ndenanen Fuuta o ene ndenanen nayeɓe ene ndenanen rofoloɓe tawi enen eɗen goni ga ene eɗen mbawa gollade golle men tawi haqqillaji men deeƴi kamɓene yo Allah junnu gurdam moɓɓe yo Allah kadi rokkuɓe sembe haaɓe mbawa kadi ha mbawen enenne
jogade haggilantagal gartane mabbe mbawen kadi naftudeɓe e dendagal banggueji kala ɗum noon oɗon jallo oɗon jaafo oɗon gaccaki jarama oustaz golle mon jooɗi feewi dendi haysno ko hojom goto jaafoɗa a heewani yidde ɗum haale kono en kalata ɗum ɗo fata gaynen ɗo kadi moƴƴani kadi tajde nde moƴƴani gone ko yalfodir ɗo ko kalten ɗo heno ko eko mbatten ɗo heno ko so tawi en mbawi dañde fartange wadde ɗum a faamide en jettata Allah e nelal mo jetten sababu o kala mo yettata sababu wonko manque e diine ma a faami no haalpulaar mbiyata jawgal kala ko maaye raddo ko jawgal defi min mbiɗa jogui émission no jogorɗa émission ni joguimi ko ɗiɗi walla ɓuurma hewde émission ngaji mbiɗa jogui label no jogorɗa label ni kono ko fottata yam ene wiya kam mbeɗen amin keɗo émission mon Thiali Diakka amin beltini on ɓuuri hewde ko wiyata kam mbeɗa heeɗo émission maɗa wona wadde noon so tawi émission tagaɗo ha mbeɗa heeɗe o jeeyi sababu o ko an en dañori occasion mbaɗo ni min jettata Allah e nelaɗo mum min jettuma sabu ka exemplaire wonko jangguinɗa ɗo e oɗo émission ko ganduɗa enen rendo men hande hewɓe pamani ɗum won cikkowo so tawi min mbeɗa heeɓi haqiqa mbeɗa yenana so tawino ko batte jangde jogoto émission onon wonɓe ɗo ɓe foof on jangguinto kam émission onon daɗi kam jangde daɗi kam humpito won cikkowo sa addi neɗɗo tan wirnete hay saɗa andi wonko jogui wonko wone makko aɗa salo addirdemo sababu nde miijade so ari ɗo ene wawi wonko wirnimi Allah rokkanimo nde ɗon ɓernde Allah ne wawno waddemo noon a ɓurani ɓe Allah waɗi noon ɓe Allah ne wawno waddemo noon kono Allah waɗanimo noon Allah waɗimo no fotma wadde no moƴƴiri ni a ɗaccata min kaldani ha welma min kaldi ko ha goto emen fof wacco hoore muɗum min kaldi ko minenne kadi o seme e baɗo mbawi jogo miijo ngo joguiɗa ngo ko ɗum addata dental no hammata wiiri ɗo joni ni rendo wonko nafata wadde so neɗɗo tafi rendo tafɗa ko rendo minen ɓe gadduɗa ɗo ɓe en potti eɗen gonduno e dinguere ɗe goto foof a ƴeewi mbaw ko mum te heɗotoɓe cettima goto foof ɗo ko gaddirɗa ɗum koye waɗi ɗum ɗo ha timme saabu Alassane so haali a yiiɗa daƴƴa Hammar so haali a yiiɗa daƴƴa ene gasa hay ɓocconde wane Alassane Wuddu Sarr ne so haali kadi wonko kettorɗa hen taw jeeyi sababu o ko an ɗum noon amin mbima Seydi Gueye aɗa yarloɗa yaafo yimɓe kadi poti wiidema aɗa yarloɗe men e yaafo min jettani Allah wayni waktuji timmani hay seconde ni Allah wayni émission ha seconde ma o mi wiide de eɗen jogui aha min gala hen kono noon hande ko enen jeeyi no jendiɗen fof no mbaɗi lokkumin komin jeeyi ko rabi kal vraiment oɗo émission ko minen jeeyi ɗum toon jinmi haalde ay jinmi haalde men garoy toɓɓe ma garoy haalde de hande ko julja Doro ñande fof en kalda mi wima min kam lawanki lawanki yiyata kippingal min gandodirɗen ko 2008 gonɗa ko radio Nouadhibou min ko an ƴetti ɗo henne fiili haalam nawi ɗum radio Nouadhibou ha yogay korejam puɗɗi hormade a faami de ɗum ko fannu kono ay min jinmi paamen tan ay émission ngaji ɗi ko auto enen en ngala probléme auto joguiɗen ko probléme chauffeur très bien a faami de autoji ɗi ne moƴƴi kono ko chauffeureɓe ɓen donkuɗen très bien hande o yimɓe ne jiida classe walla jiida école taw jiida classe kono noon récréation ne rendina yimɓe foof on saaha yimɓe mbiya ko minen ndendi école ndendude école noon firtani rendude classe sibo course kewmi wiide course yoɓata départ yoɓata ko arrivé kono noon mauvais départ de disqualifié joomum gueɗe kewɗe na waɗa ɗe ganduɗa hande o e rendo wonno yimɓe cikkirta walla wonno yimɓe ɗuminta hewde hen ko almami e hoore mum wonata ɗuma sibu pulaar heewi wiide so neɗɗo yiiɗi wonde almani suusat guite caggal neɗɗo wawa yidde jamma hulan niɓɓere tigi e ko nandi hen kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa min mbaɗa ande ma ko heewi sibu min mbaɗa andi jibinɗa ko 1972 toro gueɗe kewɗe mbaɗa andi hen a faami de wona hay waare ma taw suwa fuddude leeɓi kono noon wawde dirisde guila Nouadhibou min mbaɗa andi guila Nouadhibou ɓe gondunoɗa sati ɓaɓama toon mbaɗa andi golal média no foti yimɓe catima toon mbaɗa andi jaaɗa radio Nouakchott no foti yimɓe catima toon wona an goto a meeɗa yaade a faami de ɗum ɗon foof bonnani e ɗumama heddoto noon ko wone gueɗe ko lamɗam ay lamɗam ɓuuri famdude prix ko jawdi fayi ko lamɗam tegum wonta kono jinmi wiide noon ittude jayndiyankagal ittude Doro Gueye e nder jayndiyankagal
way kono wadde jawdi ndi ala defte fayande nde ala lamɗam ni jarama ko saf fayande neɗɗo jogui fartange neɗɗo ne jogui ndima yo Allah sembin yo wawde haalde haala gardiɗo ala yimɓe haala gardiɗo voilà neɗɗo so yimɓe so ndendi galle ene jogui gardiɗo émission hande komin ɗowata ɗum eyi gasi ceerno Hamad bisimilla ma e konngol gasi min jettani Doro on bonni guinol golle men hande eyyi min bonni minen jiiɗi yo bon so tawi tan hande yo mi jarlo mi jafo min gongol ma min fewni konngol ko jiɗɗa haalde Doro eyyi jiɗi wiide wonde kaya oto neɗɗo yiiru Doro Gueye en tant que Doro Gueye yo ƴeewru gardiɗo nde tawno enen gonɗen ɗo henne koye émission gonɗen koye juɓɓudi eɗen jogui gardiɗo men gardiɗo ma wonno wayata tan a ñiŋata ɗum gardima so fewni tan a hollitu wonde fewni so bonni a hollitu bonni alhamdulillah rabbil alamin ana rokki en gardiɗo mo ganduɗa joom guite joom guite goɗɗoyɗi jiyowo kadi ko woɗɗoyi kadi nanowo kadi ko woɗɗi wawi rendinden enen foof weeɓani jogoɗa gueɗal mbiya ngal ɗo gueɗal ngal jogui ngal garda ngam ngal jogo ngal timmal alay sago mi ƴeewa wawɓe wallidemi ɗum te gandumi an goto a andani émission 45 hojom a andani émission waktu a andani émission waktu ɗiɗi kono sa ƴeewi rendo wongo a wi gam arde jiiɗa ko ɓamtare nde jiiɗa ko peccodiral ngal jiɗɗa ko rokkude gueɗal beele goto foof wawa kañumne yaltindo e ko jogui ko rendo ngo wawa naftorade mbasa herrade an goto ɗum woni ko kewɗen wiide ko eɗen keewi neɗɗo jiya neɗɗo goto ko kañum woni menuisier kañum woni maçon kañum woni mécanicien kañum woni foof hay heddiɓe ni dañata fartange e ñamde mbuɗo jomum kala ko bone galle kañum fewnata nda noon go foof ne jogui fannu mum foti yarude wadde kala ko bonatma totta jomum kadi wattu hen Hammad kala nde o dañi ko muusimo e goto e meɗen ko nde dañani arde émission wattu hen ko yo yimɓe gandu garangal men ɗo hen so wona min joguiɗo hen limsere moto saaha mbeɗa paane essence mi yata ha ɗo o nanna junggo e poste o totteme essence wattu hen kadi kono mbimi Allah jarama kono heɗo min émission min mami kami garantoma émission garowo kami garto kono jiɗmi tan ko goto fof yo haal ko woni e ɓerde mum voilà c'est ça ɗaccani min kaali kadi aussi ma mawko bonnuɗa hay soko ɗum émission garto wona an kalami ayi neɗɗo haaldete e mum de puisque ɓe mbiyata hen saahaji neɗɗo haalete e mum ko beele yimɓe ne ñamba très bien a famide an a wona neɗɗo goto hono ma en ne keewi ko mbawɗa ko hewɓe ne mbawi ɗum eko nandi hen a famide min kaldowo e ma o a famide na gasa gueɗe kewɗe hande mbaɗa waɗa ɗo so wonano an mi watta ɗum Allah puisque min joni ko mbaɗam ɗo holko mawɗo wi ko somi waɗino ɗum banggue goɗɗo holko nafata kadi konngol alay sago kadi yimɓe paama holko mawɗo wi o wona min wi noon ko an addi titode nde ko an wi holko mawɗo wi alay sago yimɓe paama ɗum fannu goɗɗo woni puisque no waaji goto wi noon o wi hen saaji aɗa ƴeewa neɗɗo paama neɗɗo ko haalata beele ya welto e ko haalata taw itti koye ɓernde mum a faami de woni holɗum ko sami ƴeewi gueɗe kewɗe ɗe yimɓe mbaɗa ɗo jewte yewtere foof Doro min mbaɗi ƴoƴ min mbaɗandi mbaɗi ƴoƴ a faami de yewtere foof nde yimɓe mbaɗata ɗo mbeɗe sigga hen goto foof holko haalata ko e holɗo tolni eko haalata ko min en mbaɗi premier yewtere men ɗo wonno ko sirlu premier yewtere men min e ma ne badduɗen ɗo e radio Mauritanie wonno ko sirlu a faami de sirlu ko haalde holko waɗata rendo no wooda yimɓe fof no gandi suudu ɓuuri mawnude e galle kono wonko ne heeƴa e nder suudu taw wawa heƴde e galle ene yalte gallo fusat ɓe jeeyi a faami de yimɓe ne gandi ndiyam ƴogate ko woyndu adde e loonde te woyndu ndu uddaka kono loonde so uddaka hay goto yarata hen a faami de e gueɗe goɗɗe ɗe ganduɗa nde yimɓe kaali ɗo haala sirlu ɓe kaali holko nawrata leydi yeeso sibu leydi woodi koye sirlu neɗɗo woodi koye sirlu hay dewgal mawɓe mbiyata ko dewgal wadata ko huɓɓude jamma ha weeta a faami de fajiri yimɓe duppa hen ndiyam debbo mo ganduɗa nana waale ɓoggol ne fiya ha ɗum weeta wona e jalande ɓiɓɓe mum beele rokkude ɗumen yakade nani on en kaaliɗo ko ganduɗa debbo holko saabi
min hande o mi ala oto mi ala ganidaji mi ala tereji holko waɗata min sukaɓam no kormo kam ko sibu somi yeehi ko yummumen kalata caggalam ko bammon so artima haaju mon feew wona so bammon artima fi on en kaali ha kalɗen hol sirluji denɗi aduna o en mbaɗi ɗo yewtere holko ceppi leñol men a faami de en puɗɗorima guila e laamu jawgo laamu manna laamu tonjon laamu taaga laamu termes ha e satigueɓe e alma men an ka physicien doro min mbaɗa andi ka physicien ɗum wona domaine ma gonata ko contre nature nden wonata sibu jiida eko mbatta ko en kaali ɗo ko faati e ɗemgal holko ɓamtata ɗemgal waaji goto ne wiye Aimé Césaire konko e Senghor kamɓe duuɓi maɓɓe poti goto ma fof wuuri ko duuɓi 99 Senghor heccimo duuɓi 6 duuɓi 7 ɗum wonande calculoɓe goto fof hankkadi yo andu holde goto ma fof jibina goto ma ko nde maaji Senghor maayi ko 2001 wuuri ko duuɓi 99 kala ko Senghor wonno o woni ɗum académie français e ko nandi en e ko nandi ɓe mbimo holko Senghor holko jeeɓanno ɗon Senghor konko windi deftere wiyetende un cahier de retour au pays natal Aimé Césaire o wi Senghor wona no ɓuri min wawde ñantade wona no ɓuri min wawde haalde français wona no ɓuri min janggude holko Senghor ɓurno min ko Senghor no ɓurno min no jogui ɗemgal mum neni wa Senghor no andi to ummi minen min ganda to min gummi o wi Senghor no farnoto e mabɓe wonde ko séréer kamɓe holkoɓe goni ko andinde neɗɗo holko ɗemgal nafata sibu sa jungo ma loggima ko ɗemgal ma yaltintuma so koyngal ma loggima ko ɗemgal ma yaltintuma kono so ɗemgal ma loggima ko ɗemde goɗɗe jaltinta holno paamirten en mbaɗi nden yewtere holno paamirten holno Afrique jogorto kono waɗa ujunaje tati walla ha ɓuura ɗum e ɗemgal ala ɗemgal fof ngal ganda ko communication hakkude Afrique naaɓe holno Afrique naaɓe jarirta yeeso en kaali ɗum ɗo ko an saabi ɗum a faamide one gueɗe kewɗe ko an ubbiti ɗum safalɓe noon nana e konngol ɓe mbi ko barmate ekkayi dessam wonde sumalle ko haɓɓata ɓoggol kaɓɓo woni sumalle ngol alay saago toujours ngol leppa sibu ko fartange magge kangol haɓi hunuko e non non sumalle baɗɗo nebam o haɓɓata ɗum ko kay kañum goto yimɓe kaasidano ɗum ko leppata ko tawde sumalle o waɗi ko nebam alay saago kañum ne leppa hen minenne emin profita e ma en sahaji neɗɗo yaaha mbiyeɗa ko an e Doro Gueye sa wi a mbaɗi émission mbiyeɗa holi on émission mbiya ko min e Bobalone mbaddata émission yimɓe mi en sahaji gotol waji goto kam an woni Bobalone mbima ala mi wona ɗum afa mi wona Bobalone min ɓe ko Alassane Ndiaye anani e gueɗe kewɗe ɗo ganduɗa hande yimɓe invitama gueɗe kewɗe mbaɗama a faami de ko sababu de émission o wallahi onon mbiya so jubbol lamminima waɗa hen neɓo subaka foof ma oɗo noon salli bugal o wi ubbude nema no dagna wasu wallahi a faami de kono noon giccal wi kañum yetti Allah nde mari diine fandini ndimagu saha nde faami nde yari kodde andi Allah ne wela kono sababu ne kadi no tawa kanko giccal on dalile sababu noon Doro wodde daggal yiɗi giccal yimɓe fof giccal ɓuri wona hay hunde wona yo wele kono ƴeewaten ko hunde fof nafoore nde ko tan ko jogo naftude min nde janggatnomi ɓurande nde ceernam ne wiyannomi en sahade aɗa waajo ɓiye cikka ka baajiɗo mo tawa gonɗa koye leftudemo mbimon mi famani o wi annabi Yousuf nde ɓii ko warate nde ko annabi Yousuf e hoore mum wi kulanmi ko woto nawde ɓiyam o woto nawdudemo garton belsino ɗon ha boyi ñamamo nde ɓe jeehi ɗe ɓe garti ɓe mbi ko boyi ñamimo sibu konko rokkiɓe miijo ngoɗon donc one gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa na waɗe ɗo a faami de alay saago yimɓe paamira ɗum paama yewtere nde ɗo min ko an addimi ko an nawta a jarama an addimi ko an nawta Alassane bandiraɓe ma adan ma kadi Doro ko wawɗo ko jiɗɗon fof kalon émission a faami de kono inchallah émission garto mami arɗo anani ko ɗum woni hujji Alassane Moussa Pendaron Allah jarama eɗen mbiya bandiraɓe ɓe jaafo so tawino tan amin mbawno wadde émission minen tan e koye amen to tawaka wallahi ɗum gara min mbaɗa émission min kaala komin jeema ko min kaala ɓuuri ɗe min kaala kadi to fuɗɗiɗa ɗo ha yetto yettiɗo wallahi kono noon so tawi min profiti hande oɗo occasion amin gandi o yiiɗa o meeɗa jabde ga min naate ɗeɗon gueese kono hande noon min profita tan min kaala hen minen komin jiɗi mbeɗe andi Hammat sen gudditino ɓoggol ngol
ma won haalɓe makko ɓuri ko kalɗen makko won anduɓe mo kala kalden tawni enen ganda dorto ala kalden tawni heddi noon ñaago Allah jarama ko yalla junnu gurnam keddoɗen ko jowaji yalla junnu gurnam Allah jarama on jarama junnu gurnam e kadi ko kalɗon ko hayso ko gonga wonko woni hen gonga wadde mi kalat ko fedati aɗa andi yidde no woodi aɗa andi gonga ina haala ko eno mbiyata ko doro mbiɗi émotion nawanimi e jimmi wiide tan haala belka ko ɓoggol haala mettuka ko ɓoggol ko mocca hen fof ne juura kono min wona ko kalaton ko oɗo hayso tawi ne waɗi gonga on ɓeydi gongaji ɗi ha ɗisi fakkidde saabu kadi an haali wonde so tawi ɓoggol kañum woni kaɓɓirtegol walla ko ɗum garwol kañum woni kaɓɓirtegol sumalle hoto haasidono ɗum kam ko neeɓata ko eyyi so tawi kadi enenne kadi woni en dañi wune e nde ɗo yewtere ko Allah e nelaɗo mum sababude wonde kadi keɓogol mon ɗum ne kadi min mbeɗa foti ɗum haalde ene wawi taw ono noon kalta ɗum saabu no mbaɗen e yewtere nde won sikkoɓe no mbaɗen e yewtere nde no ko jaldeten ko townodirten ko won sikkoɓe ko yewtere tan kono noon yooɓe gandu ha e nder gurdam men ko noon mbaduɗen alhamdulillah gowodiral ngal jahodiral ngal mana moftodirde sirruji disnodirde e kala ko waɗata hay ko yalti e jawre radio ɗum ko Allah waɗi kadi eɗen ñaagui Allah yo Allah jurno ɗum ha kadi min ñaaguima on duwaw en duwinoma ɗum ɗo nde puɗɗorɗen yewtere nde mbiɗen yo Allah dandu en e nannanti yo Allah dandu en kaari wi ɗum ne ko hunde ganduɗa ene fusa dental ko ngal wawi wonde foof ɗum en duwinoma ɗum mbiɗa sikki Allah jaɓani o jaabi kay wona sababude wonde hande o mbiɗa sikki kala ko goto men nani e keddiɗo ala ko ronki haaldude mum kala ko nanmi Alsane wi walla Alsane waɗi kewmi ko wultinde ɗum wiya Dende an mi nani a wini laaɓi Hammata mi nani a waɗi ɗum e Alsane mi nani a haali ɗum ala en kuludirani ɗum wadde Allah jaɓani en ɗum kadi Allah hokki an min woni tan ko Allah rokkimi ko gandum kadi ko Allah rokkimi kadi mbeɗa yettir ɗum Allah ko ɗum neema ene rokkimi wonde wawde andude neɗɗo nafoore mum e radio alhamdulillah neɗɗo o woni haala ka wonde kay mbeɗa andi oɗo somi waɗimo ɗo walla somi addimo ɗo walla so jaaɓi mbeɗa andi omo moƴƴi ɗum Allah ne rokkimi ɗum rakkanimi gandal ngal kalton ngal kono ne rokkimi kam wawde famde wonde oɗo so woni e oɗo fannu mo moƴƴin kadi ɗum mbeɗa andi ɗum tawde noon min mbeɗa wiya wonde min ko ɗemgal addimi ɗo min addi mi haala ɗum mbeɗa haalta ɗum ko pulaar addimi ɗo e radio ko pulaar waɗi mbeɗa yerlitini radio ngo walla mbeɗa yerlitini ko mbaɗatmi ko mbeɗa moɗa kala tampere nde mbawmi hen dañde kono noon ko famdemi kadi mbeɗa jogui waaɓe noon woni onon jeeɗon koye mabɓe wona ne wawi taw wona onon tan mbaynoon e leñol ngol kono noon jeeɗon koye yimɓe ɓurɓe ɓadademi ɓe pamrumi ɗum ɓe gandumi wonde ene jarani ɗumen ɗum ko ɗum waɗi noon Allah hokki kam hakkille arde wiide on teddinirde on nde yewtere nde nde daña wonde nde ɗo yewtere gaare mbaɗen yewtere nde ɗo an ko ɗo jimmi keeɗa an ko ɗo jimmi keeɗa ɗum waɗi ko fannu keso garɗen ƴettirɗen yewtere nde hayso tawi ende wodno e radio ngo kono noon kam to banggue kam juɓɓudi kam walla fannu keso en wawi taw oɗo fannu ko keso e nder ko anda e radio ji e nder ko anda e radio ji ɗum eɗen mbawi wiide ko fannu keso eyyi wadde temuji wadde toɓɓe wadde ɗum no annama duɗal jajigal ni tawa gueɗe kewɗe ina jalta hen kadi hen sahaji ko gonga ko eɗen keblano ɗum kono hen sahaji kadi ko hunde nde ganduɗa eɗen improvise goto moon ara naata e toɓɓere naata hen ha yaltinora hen goɗɗum ɗum noon ko yettude Allah onon e keɓagol mon kadi haalande bandiraɓe wonde ko tampere maire wonan on hen to banggue kay yerlitare nde wona min woni so Allah kalfinaɗo to banggue radio Mauritanie min woni kalfinaɗo e yewtere nde kono onon ko sababude Allah e nelaɗo mum e sababude yam garduɗon ɗum goɗɗo kala jeeyaɗo ɗo e radio ngo hande o yimɓe radio ngo mawɓe radio ngo ardiɓe radio ngo gandi on keftini on hande jewɗon koye yimɓe heftinaɓe ko wiyete chroniqueur mana aroɓe yewtere wallirde yewtere ko gonga kala ko min ko enen kalfina yewtere nde kono noon hande noon eɗen mbawi wiide hande nan abboye duuɓi sappo en gona wooɓe wadde ko wiyete maditare yewtere kono abbima e duuɓi sappo hande ko battuɗon arde e tammade nde ɗo yewtere duuɓi sappo ɓe ganduɗa aɗa ara e yewtere a yoɓaka yewtere nde ala so lewru ma a wiyetake damoɗo ɗum ɗo kono noon ko yerlitare koye moɗon e tampere moɗon ɗum noon duwa wiide bandiraɓe yo ballam duwade yo Allah sembina on yo Allah kadi hisnu gandal ngal gaddoton ngal e mbawka ka mbaɗdoton moni foof banggue mum mo yaari o
jeeɗon ko no kewɗen wiide aɗa andi hannde o sa wi tan Messi walla Cristiano Ronaldo ɓuri wawde fettude bal mbeɗa sikka juumat par ce que koɓe mbawi fettude bal ko foof jomum ko woni bawde fettude bal ko fof waɗatake terrain kañum goto ne so omo sohli gardien omo sohli défenseur omo sohli milieu du terrain omo sohli ailier omo sohli ɗum omo sohli ɗum min ne wonino ko mbiyaton wonko jiitono yam ko foof so tawi no ko gonga mi woppidama e hooram tan ne wawi ɗum ɗon hay so tawi wonko wone yam yaltata ko dañdemi wallidiɓe dañdemi kadi yimɓe ɓe ganduɗa hay so tawi mi ari mi ala hay toɓɓere wotere nde jewtanmi mbeɗa andi mbeɗa heeɓi haqiqa mi mehata mi fuujotako mi wiyata sinno mi wiyata dow ɗum noon ko Allah e nelaɗo mum rokki en ɗum yo Allah hisnu ɗum yallah jonnu ɗum ha juura onon yo Allah yo won moƴƴere e ko cettiɗon ko kono noon on bonni yewtere meɗen hannde toɓɓe meɗen ɗe fof hay sinno ko ñalawma goto kam e ko wawi hen mi ɓeydat ɗon seeɗa mi nani hay sinno ko ñalawma goto kam enen eɗen foti aɗa andi Mody Haw Dialel weltorade aɗa andi won tumaranke goto arno ko wiidema tan moni fof wonɗo heede kono so tawi eɗen mbiya hen sahaji oɗon nana eɗen mbiya kippu bowlode ko kono mbeɗa wiya koyɗe nani ko kono ngu hen sahaji noon eɗen daña wallidiɓe wonɓe ɗum ne kadi konuji ko noon mbano saaha sen ƴetti kono Abdoul Bocar Ali Doundou Segel so umminoma ene jogo wallidiɓe ummotoɓe diwanuji goɗɗi eyyi ummo halayɓe ummo tooro hay so tawi oɗon diwan e won ɓen on saaha gondani mum ɓen gummo Ngenar yeru joni Farba Jewol e kono muɗum ha yimɓe hen sahaji ene cikka wonde Jewol jeeya koye Boso e aɗa andi waɗi saaha tubaranke goto garnoɗo e Fouta ene yiiɗi mana hodde e nder Boso e eɗen kewno ɗum haalde kono noon nde yetti nde yettori wonde ala mo haaldata so wona Abdoul Bocar kono noon nde yetti o wi omo haalde Abdoul Bocar woyode jaabiɗomo o wi ala ko beel ko an woni Abdoul o wi ala mi wona Abdoul o wi sa wona Abdoul mi haaldata e ma min komi lamɗo no Abdoul ni kaldan koye Abdoul o wi wona Abdoul nanɗo e konu he a haaldata e muɗum koye yam kaldata ete sa haaldani a yahata haaldata e goto ayi koni woori ndeyi ha firina ɗesi mawnude hakkude mabɓe dabɓiɗino ɗen Abdoul nanɗon e konu wiyanimo an ha mbeɗeni wadde ar kalden ne wawno e to kufnagu sababuni wonde ko lamɗo wiya aha kay wadde mbeɗeni ar haaldeyam kono ala nde wonno noon omo andi oɗo ɗo hettina ɗo ko kañum tan jeeyi o wi oɗo o tan kaldata o fenninani hoore makko kadi ko noon woori nde yano ha oɗon fitina ɗesi naddi ɗum koma woodi e watulaɓe mum mbi an jaɓ oɗo kaldon so tawi o kam andi wona neɗɗo poɗoli puyɗe o wima ko kanko kaldata ete sa haaldani makko a haaldata hay goto ete eɗen laaɓa Abdoul nanɗo e konu ngu a anda an hol gonɗo Abdoul wadde andu o wona neɗɗo bolli puyɗe ɗum ɗon ko hakkilantagal wiide wonde neɗɗo kala ene joguiɗo heedata e nokku ene joguiɗo heedata e konu kadi sen pelliti rokkude neɗɗo gueɗal gacciden ɗum gueɗal muɗum ha timma seeɗen jiiɗa moƴƴina ɗum ko hakkilantagal pelle meɗen hono ko hakkilantagal kala mana gollitoɓe ko ɗum waɗi noon minne mbeɗa yarlo on yafuye ha sahaji ne wawi won monemo fof ko kalfirmi ɗum somi wi wonko kalfirmi ɗum wona to banggue wonde mawɗo walla ɗum ɗo ala ko banggue tan halfinede enen goni halfinaɓe enenne kadi kalfodirɗen hakkude men monemi fof yo hettu oɗo banggue eyyi waɗa tan ko wiyete modérateur min komi modérateur yewtere nde kono mi wona gardiɗo on mi wona ɓurɗo on gandal mi wona ɓurɗo on ɗum ko heddi ko modérateur tan woni dokkowo haala peccowo haala biyowo ko haala ko ni an haalɗo anen kaaden ɗo jawten ɗo jarlo ɗum min jaafo ɗum min on ononne min jarlima suuɗi ko feeñi suuɗi ko feeñi annen kadi aɗa yarno fof ko suuɗi ko feeñi kono min jinmi wiide ko ɓeydude hen seeɗa tan wonde ko gonga on bonni yewterade gonga ayi Amadou Sampolel dañi wawi ko ñalawma e duwante leydi Nioro wonno o hawruno koye Gumalo o wiyanno ko goto wonata kono kono no woni jikka kono fawto wona wuuro kono no wona jikke wuuro min mi yeeɓi documentaire uji kewɗi toon Nicolas Sarkozy o yeehi Afghanistan ko président de la République o yeehi omo namno konkoye oɗo Bernard Kouchner wonno ministre des affaires étrangères sukaɓe wonɓe ɗon ɓe fof hay goto andaɓe andani to woni France aɗa andi nde ɓe jiiɗi andude France koɓe mbi ko leydi Zidane ɓe mbi aha ne gandi Zidane te Zidane wona président kono ɓen ne gandi Zidane waɗi noon ko Allah ne ƴetta wune mum waɗa e ɗum kadi neɗɗo ñagoto ko wune a faami de maçon waɗata e étage na waɗa e étage hitande ha duuɓi ɗiɗi so gayni ko pentirier o ara pentira ɗum peinture danejo huɓere nde watti wiyede ranere ko wune waɗata noon
e o waɗi hen duuɓi kewɗi neɗɗo ñagoto ko wune Allah moɗen sawdonde a faamide nde wajiɓe mbima ɓurani min wonde jambaro ɓurɗa min tan ko wune o wi ko heddi ko fof nawe nde wonno so ala wune ala a jarama waktu men gasi bandiraɓe jarama ɗaccanen haqqe noon Mamadou Amadou Wuri Paté woni Alsane Gayde e sehilma guiɗo fa guiɗo yesso e caggal e cuddiɗo mum mo hocci Gayde eɗen calme ononne kadi Hammat mbeɗa wiya commissaire e annene kadi commissaire tawɗo ɗon joguiɗon commissaire annene kadi commissaire jarama joomum ko avocat a faamide eɗen mbiya kamɓe suddiɓe foof eɓe jarlo eɓe jaafo e indam min tan waktu men gasi Moussa ceerno Alsa Moussa yen battinimo wuuri bayroɗen ceerno eɗen jafno bandiraɓe ɓe kokka ɓe jaafo en tan hannde nde tawno gonga ni yewtere nde ko nde rendani ko noon wona bonnude ko ƴettude ko jeeyi tan minenne min muñi fodde hitande walla duuɓi min kaalani amin ketti minenne hay sinno ko ñalomel gotel dokkon minenne kadi min kaala hen ko woni e ɓerɗa men ko ɗum noon ononne oɗon jalno oɗon jaafo ɗum so Allah jaaɓi yontere ara oɗen jokken golle men bandiraɓe keeɓa gueɗal mumen hattima wadde kono no mbini tan jarani kadi defta e ɗum ɗo ko en ñaguima Allah kadi baɗanɗe oɗo fartange e dokkuɗen ɗum ɗo hawrude lewru ndu kadi ha en gasnide dow jaam yo Allah rokken kadi hawrude mayru saha Allah jaaɓi amin ya rabbal alamin amin eɗen kewno sen gaari nde yewtere noon ne jeeya yewtede ɓuurmi yiɗde a jarama ene hewno sen garino mbiyeten ko nouvelle saison e gaddanen yimɓeɓe gaddin kesso walla wooda ko memtiɗen e yewtere nde walla dokken bandiraɓe wooda ko kaali ko jiiɗi memtoɗen e nder yewtere nde ma en gartoy hen so Allah jaaɓi kono ko wawi hen wonde foof eɗen mbiya bandiraɓe kam yoɓe tijjo ma wonko hesɗi kadi ko memtiɗen so Allah jaaɓi kono calminen bandiraɓe meɗen ƴettirtoɓe yewtere nde ene balla en sarde ɗum e leyti internet kamɓe kala ko wayno Mouhtar Wagne en ko wayno Mouhtar Hamad en kamɓe kala eɗen mbiyaɓe yo Allah yoɓɓe moƴƴere kadi yo en battinimo wuuri kono noon kadi e dendagal hono groupe WhatsApp Kippu Bobolone kono noonne kadi e groupe WhatsApp mo ganduɗa ko dingiral hande Golal Média kono noon kadi ko fedde sarinde to banggue ha joni dokkirgol kabaruji ɓe ganduɗa kadi eɗen calminaɓe no fewi gollidiɓe men wonɓe toon ɓe yo Allah yoɓ on moƴƴere kadi en battinimo wuuri e dendagal e wallidiɓe men wonɓe e leyɗele goɗɗe kamɓe kala eɗen mbiyaɓe kadi en battinimo wuuri ha asetare fande so Allahu lamɗo jaaɓi to karallagal to ngal kakadigal ko Béchir Wuld Hammed Vall en jejjiti eɗen jinno kadi salminde ɗo en hono musidɗo meɗen Ibrahima Dia men gartu e makko e nder yewtere arore nde so Allah jaaɓi ma won ko kalɗen makko so Allah jaaɓi Ibrahima Dia min calminima dendi aliyam moƴƴere kire jaam tindinen naftoroɗen ko yewtere nde radio Dowri waɗa toon yontere kala e oɗo saaha